bandiraɓe Senegal, caggal cumu bangu hande e Daka Medina Gounass addi sunare mawde e nder leydi ndi. Mboɗo dariɗo hande pour addude duwaw leydi ndi, duwanade yaaɓeɓe yo Allah yurmoɓe yafuɓe, yo Allah harnuɓe aljanna. Gummino ko pour yaade yettude Allah jomiraɗo o, julde e nelaɗo mum sallllahu alayhi wa sallam. Allah waɗi haaji ko haajanno ko, eɗen duwono khalifa o ceerno Amadou Tidiane Ba e sernaɓe men e bandiraɓe men. Mboɗo andina tan laamu ngu liggima te ma ɓeydu liggey mum, haalde hen e jogiiɓe dental ngal mbere ƴeewen no liggorte ha ko wayni wasa hewde. Ɗum noon oɗo saaha ko koɗo mawɗo jogimi ɗo woni président mo Portugal, kankone o addi duwaw leydi makko. Mboɗo duwano yaaɓeɓe yo Allah yurmoɓe yaafo, mboɗo duwano dental ngal foof. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam.